KAPE ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KAPE keba application ma posma tekka kopreje pofta KAPE ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KAPE ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KAPE ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KAPE ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KAPE njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde a yaw haɓrirde Piindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam noon kadi en calmini khalifaɓe diini en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba abou habsatou coumba hamme ha yetti dawoudou gueddaɗo maymouna tafsir dawoudou mariata samba gaysiri tanum arɗo guerlel noon kadi calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe e galle he waɗoɓe feere ha jiiɗen gardiɗo mabɓe ko Ali Fall yaaɓene caati en Abou Ba en kamɓe kala en calmini tongode men temedere e capantati e nayyi arti taw koye mbadi kuptodinde eɗen bismi hoɓɓe ɗiɗo ina gasa wonde woda ko jubbanɗen bandiraɓe e mabɓe saabu so tawi en ji oɗo biyeteɗo koɗo hen goto wiyete ko ceerno Kalidou Ndiaye guilo teccan ko ɗon fuɗɗi gila e audio mbo wanno ha jiidirɗen e makko gannodirɗen e makko ina gasa wonde kadi enen passeport mo gadi ɗen dañde ko kanko kadi walli ene ɗum ɗon kono kadi ko fanniyanke ko neɗɗo mo ganduɗa ko joom hakkille jaajɗo baɗowo kadi saaha jalti ko fewte dawrugol won article aji ni ɗi o wanno e mawɗo leydi Sénégal guila o wonani o mawɗo leydi o ma wontu ɗum ina winda majjani sa yeehi to internet to hayso wona eɗen mbaɗa site o publié en eɗen gandi koko wonno o haali ɗum kanko e gandal makko en invitirani mo noon amo haala to batte asrar invité ɗen ko batte yiyande nde o jogoto ɗum noon ko ɗum noddirɗen ono wiyete ko ceerno Kalidou Ndiaye goɗɗo kedɗo en jungo ñaamo o wiyete ko Abou Dia lollori ko général Dia ko dillowo e ñaamirɗe gonɗe e nder leydi Sénégal walla mbiyen hôtellerie ko heno ɓuuri waw dillude ko ɗum o andira ko ɗum kadi o waɗata neɗɗo moƴƴo neɗɗo dariɗo joom yiyande mawde enen kadi ko neɗɗo kadi gadiɗo wiide en galle nani armi tottima koye ma heddi hayso tawi woni en jahani gonoyɗen toon ni eɗen jettambo e oɗon fonno ɗum noon ma won biɗo holko nawri o e ɗum aduna ko noon baɗɗo ko moƴƴi yo haali en mbatta joni joni so wona tottude ceerno Kalidou Ndiaye o salmodira e yeɓoɓe a yawa haɓrirde Piindi TV assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmini dendagal ɓiɓɓe julɓe dendagal ɓiɓɓe fulɓe to a yawa ngo yettoro fof mi salmini juurmen mi juurima on e aljuma hande danejo mi wi on mi ari ɗo to Piindi TV norade noddago émission famuji mi salmini mi juurima moni kala inde mum e yettode mum. en jaɓanat général Dia assalamu aleykum. Waaleykum assalam wa rahmatullah alaji Ba Mody Ba mi salmitimama mi salmitima ko débatteur am ceerno Amadou Ndiaye mais mi salmina dendagal yeeɓiyanke e hettiyanke télévision Piindi TV mais aussi mi salmina personnel o fof guila e gardiɗo o ha e min ɓurɗo hen famɗude o ɗo mi salmini Sénégal fof mi salmini aduna o fof mi salmini leñol pulagu fof. siftorande on général Dia rewi ɗo nde dañƴen capanɗe jeetati e ɗiɗi o rewino ɗo e mbonde Adama Mbaye eɗen kaala ɗo banggue hôtellerie hande noon wona ɗum kalten eɗen gonde sunare mawde Sénégal foof nana haala ɗum asguida waɗi dimanche ɓennuɗo malla mbiyen jofde dimanche o ha mayɓe hewɓe nana lime ha joni dartaki kono ko famɗi e tonggode nde mbattinɗen kam yimɓe nana mbiya capantati e jeenayyi yimɓe mbiya capannayyi hande oɗo saaha jagorɗo gardiɗo jagorɗe o e mawɗo leydi o jeehi toon en donima ruttiɓe kala e kuule kadi ƴettama hen kono enen duttoɗen ko avant askida
askita o woddo ha kuure de ƴetta yande mon e ɗum ja eyi a jarama ko adi fof arokkat kam mi duwono ɓe gandanɗa ko Allah waɗi pittali mumen kaaɗe on accident mayɓe hen ɓe ɓe ñaguima Allah kamɓe e dendagal ɗo mayɗo julɗo woni mo tinɗen e mo en tinani fof yo Allah yurmo yaafoɓe yo Allah watta kotki mabɓe wona aljanna gañiɓe hen ɓene en ñaguima Allah yo Allah rokkuɓe cellal haɓe kota e galleji mabɓe eɗen ñaago Allah noon ko wayni eɗen gandi ko Allah weela ɗum kadi ko Allah waɗi ɗum ko Allah yamiri yo won woni eɗen ñaagui yo Allah dandu en yo haɗanen ɗo eɗen ñaagui Allah woto wattu e nder Sénégal woto wattu e nder aduna o e so tawi ɗum yawti aussi ko wiide tan chauffeur eɓe mi noddaɓe kadi no président de la république waɗi ñande hen ni te ine hani kala sénégalais kala neɗɗo ni mbiyanmi to gonɗa foof e aduna he ina hani mbaɗa condamné acte baɗo ni ñaagoɗa woto wattu mais aussi ñaagoɗa chauffeur eɓe ɓe ganda responsabilité mo ɓe jogui o ƴetta auto mbaɗa hen yimɓe ha mbayno kooce tawa pittali ɗi foof koye junggo ma woni aɗa foti wax deug fa yalla hayso wona mesure hayso wona aɗa wiya wata wat ɗum ɗo wata wat ɗum ɗo yaren ɗum ɗo an aɗa foti andude déjà responsabilité gonɗo e juuɗe ma o ganda ɗum ɗo caahan fotani wonde hen auto o foti wonde toujours koye condition ngaji moƴƴi chauffeur o foti wonde toujours koye condition ngaji moƴƴi mais kala liggotoɗo aussi e nder hen woni apprenti ɓe e ko coxeur ene foof ɓe poti wonde koye condition ngaji moƴƴi nde tawno ko responsabilité ɓe jogui ko pittali fittandu woturu no heewi saka ɗiɗo pittali foof jaaɗi hen walla ɗiɗo pittali foof loriɗi hen mboɗo waɗa noon félicité le président de la république nde tawno nde ɗum kewi nde o holli tigui kanko woni président nde tawno ko wayni no yiye e leyɗele goɗɗe mais président watta déplacé heewani ummade ko ministre uji tan jahata gouvernement renda ƴetta des mesures mbaɗa proposé président waɗa validé mais ne ɗum kewi tak président adi wadde taw ko ƴettude balɗe tati o waɗi ɗum accordé yaaɓe woni deuil national ɗum ɗon c'est à saluer o rutti kadi kanko président de la république o waɗi déployé gouvernement makko foof ñande hen so jeeɓi téléji ɗi ministre uji ɗi ala keddiɗi wona no eɓe mbawno wi tan ko ministre transport waɗi concerné mais sa ƴeewi gouvernement o foof jippi ñande hen ala minute tawi ɓe jettima toon mais aussi président yawi ɗum kanko kadi en personne o ummi kadi o waɗi effacé calendrier makko foof o fayi toon o woni toon o waɗi rencontré ɓe gandanɗa kañumen goni gañiɓe hen ɓe mayɓe aussi o ƴetti temps o duwoni famille ji mumen donc ɗum ɗon noon so tawi a dañi gardiɗo ban noon a yettat Allah ko kewata ko kewi omo wawno wadde message makko mais o waɗi ko déplacé ɗum aussi c'est à félicité eɗen mbaɗamo hen félicité eɗen kadi ɗum kadi ina taha yimɓe ɓeyda deej haqqillaji men ɓeydo deej e président mumen par ce que holli omo ɓatti population makko voilà ɗum noon laaɓi ceerno kaadi ɗum ko garaten koye darde soforeɓe wiyeede kamɓe haade maɓɓe yaade mi wi fuɗɗon ndenani caggal mbaɗen ndima mbaɗa duwanɗaɓe e wiyeede ɗo soɓe jaaha hakkude sofore apprenti hay no waɗata nde ni wona soforo dognanno ko apprenti o dognanno e pamodi caggal yettude Allah julde rasul sallallahu alaihi wasallam joni mo dendangal sankiɓe e accident o nuusi ha mayde fof nuusa e soko mayde ɗo goto no nuusa placé e ma kadi capanɗe nayi kono noon mi duwanimama kamɓe fof e jinnaɓe maɓɓe yo Allah yurmoɓe yaa fof haɗum tan koye sakkanaɗe ɓe donade ewa so ɗum ɓenni ɗum waɗi juuɗe so juuɗe mayi ndu wonɗa ɗum heddi noon ko wadde constaté ko waɗi ko kala ko jiiɗa ko waɗi wonko saabi ɗum waɗi almaru yudabbiru wallahu yukaddiru noon anndum ɓe ko yeeɓi témoin ngaji ɗiɗi kamɓe waɗɓe accident ɓe heen ɗiɗo e émission urgence kamɓe waɗɓe accident ɓe mayani ɓe heen ɗiɗo ne mbaɗa intervenu hanki jamma mboɗo ƴeewa ɗum kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbaɗi accident Allah dandiɓe kono kamɓe ɗiɗo fof ɓe dendani jiyanɓe en goto jeeya ko ummi ko Kayar ko suka tokoso on ne namda on watindi namde nde o namda o wi ko oto o waɗi 6 sarsi ɗow to e nder to fof koye bagage o wi sa yi yimɓe ɓe tampi ko bagage uji gonɗi nder ɗi nde oto yanide yana e maɓɓe ɗum ɓeydi tampere ɗandi kam ko tawaɗo wolde laaɓani jandu kala ko kalten ɗo aɗa andi Sénégal hannde ne metti haalde kala ko kalɗa ma wotno yimɓe ɓe jeeri ɗum
saɗa haaldu Allah tan kala ko waɗi min mi haalta ko fawani yitaram walla komi yiyani walla komi nanani hawkat koɗo leeɗi ittude on ko noon wi o wi kanko yi debbo goto ene gaañi hen gañande muusde ene wonde ɓinguel mum kono noon o wi ko bagasuji hewɓe o wi gañiɓe ko 6 uji ɗi keppi ɗumen e bagasuji janen surtout Versailles woni oɗo ɗi fof e nder bis toon woodi bagage ko noon nder e dow to maal bis o kadi e hoore mum fof ɗum waɗa kadi wona nder to bis kam ko 6 charge tan wona nder to yowete ɗo ni aɗa andi bis fof ne waɗi nder to yowete bagage wona jejji tan enen Afrique wona yennude en wona yawde en seɗen ñemben ko ngannduɗaa hay sen coftaki ɗum eɗen ɗeɓa ɓaɗaade ɗum min koyngal am waɗɗani kono Mauritanie e Mali e Sénégal e Maroc kam ɓe yiiɗu ko jiimi ɗo e Sénégal ko ɗum jiimi Mauritanie ɗum jiimi Mali kono wona ɗum jiimi Maroc bis ne tubak fewni ɗum nde tubak waɗani hen porte bagage aɗa andi laamu ngu ƴetti décision mais min décision woni moƴƴini kono wonko ɓuri par ce que accident ji ɗi ko saabi ɗum ko e ɗum heewi no feewi bamude wona porte bagage on saabi accident o bis ne tubak fewni ɗum nde waɗani hen porte bagage ko gonga waliri ɗum waɗani hen Versailles Versailles e porte bagage ko ɗo ɓeyda te oto ko malayka oto ne heewi doole oto ko seyɗani woni ne heewi doole hay oto yen tuksel tan ne heewi doole mi haalan noon bis ndendina fodde capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo walla capanɗe jeetato mbaɗa bagage dow mbaɗa bagage nder tubak nde fewni bis nde waɗani hen porte bagage to waɗani hen Versailles bis uji ɗi gaddama ɗo bis ne jara fodde 40 millions 50 millions gadda ɗum ɗo konoji mum moƴƴani ala porte bagage ƴetta porte bagage jamɗeji ɗeɓe mbaɗata hen ɗe par ce que woto yejjid bammude oto fof ne jogui ko ene jogui poids mum oto so fewnama ne jogui poids mum kala ko ɓeyduɗa hen ko wona poids mum wonko zuwata hen hay ponoji oto ene jogui air mo ƴettata hay ponoji oto ne jogui air mo ƴettata so waɗi équilibre tan so ponoji oyo ɓuuri oyo tan ne wawi sabade caɗele ko adi fof laamu ngu foti ƴettude décision ko oto fotani dogde taw ala ponoji moƴƴi oto fotani dogde ne waɗi 6 charge Versailles itte kono noon wona hunde nde ngannduɗaa tan état o ne jooɗo ɗon ƴetta big tan ne signina décret ji mum ne wiya waɗi ɗum ɗo décision ala ko kamɓe rennduɓe ɗum ɓe keewi sofreɓe ɓe nodde en jooɗo jomen otoji ɓe nodde en jooɗo kamɓe laamuɓe jooɗo ɓe ndeskira par ce que sa nani joni ko président ƴetti décision porte bagage ko walla oto hoto dog 21 heures 22 heures 23 heures fay dow aɗa andi ɗum ɗon kamɓe henanakiɓe kamɓe on nani eɓe kaala kamɓe sofreɓe fof hennaki holko haɗi ɓe hennanadeɓe sa ƴetti bis joni nguleyki kino wayi hewde ni enen gandi Sénégal ɗo ɓuuri wawde wonde ko ɓurɗen wawde wonde koye nguleyki bis yiɗa oto fof yiɗa dogde e nguleyki ha surtout ma noon e bis par ce que moteur mum wulat te ala clim ala wulat so bis uji ɗi mbatti dogde ɗo ñalawma joni tuggude 9 heures fawi ɗo Fouta joni exemple ma doge nangue sa doge nangue pono ma moƴƴani wona pono ɓeydo ko yawde Fouta kamɓe ko jamma ɓuuri yidde dogirde laamu ngu foti ƴettude ittude ko décision porte bagage o e décision Versailles o so ɗum ɓenni ɓe mbaɗa sécurisé permis ji ɗi bis fotani dognude ɗum sowona baɗɗo marié ni sowona joom ɓesgu fotani dognude bis par ce que ko responsabilité mawɗo aɗa andi oto aɗa andi sa woni joom ɓesgu walla woni joom galle wonkaɗa miijo so tawi ga célibataire wonka miijotako te mi haalanma bis no wayi mawnude ni noon wayi hoyde so huɓɓi kañum fof ɓuuri hoyde direction sa memi ɗum seeɗa tan ko gasi ɗum ko hen banggue banggue keddiɗo noon ko probléme to banggue ponoji ɗi ko laamu ngu wawi hadde ɗum porte bagage ko laamu ngu wawi hadde ɗum oto mo ala assurance ko laamu wawi hadde ɗum wona chauffeur wawi hadde ɗum par ce que sa wirtima alkali a ƴetti 400 ɓe jaafo noon policier ji ɗi e gendarme ɓe fof ko sehilaɓam mais kalten koko woodi a tellima a ƴetti 100 a morli hen a namdaki jomum kayitaji mum ɗum ko responsabilité état wona responsabilité chauffeur par ce que chauffeur o ƴeewat tan kono poche mum heewi tigi ɗum noon ceerno kalidou ko noon tigui rigui en jii kam hanki enen en jiini koye men laawol ngol tugui tan 23 heures bisuji ɗi fof koko daari e laabi ɗi ɓe mbiya ko ha 5 heures nde tawno no ƴettirani yawiri ni tan ina yaawi kam tawno ko ummi konngol mawde leydi yettaka e kay gouvernement mum général Dia enen no wiiri ni en teskima hay chauffeur duttiɗo e joomum ha lullaji mum wonde o ɓooyi ɗum dogde Sénégal laaɓa ndere ngu no heewi a yiyat ono waɗi 6 charge goppira ɗum noon kay wonde o yi neɗɗo wirti ɗum no doga woni dogdu o noddi commanda goto o wi ɗum naggam jaggue oɗo
aɗa andi enen eɗen cuurodira e koye men général dia so tawi aɗa mema ɗon seeɗa so duttoɗen tan koye déclaration politique général mo premier ministre o memen heen jiyande yimɓe ɓe ina ceerndi o woni ko wonko parante hoore mum pour mataw ko kay troisiéme mandat nana fewntani walla goɗɗum holno jiiruɗa ɗum eyi bamodi merci mi artade ko ceerno haali ko joni tan hade mi nadde point mo kalɗa o aɗa andi gouverner c'est prévoir jogade responsabilité ardade leydi ine teddi ko hunde musde mais il faut ganden président kanko intérêt makko gadiɗo président de la république hande kala sénégalais bawɗo wonde e leydi ndi walla caggal leydi andu kam jam mo jiɗɗa o mo jiɗanɗa leydi ndi kisal ngal jiɗanɗa leydi ndi ko président adima hen e anniya par ce que président kanko mission makko gadiɗo ko subaka foof yo leydi ndi won e jaam yo ɓiɓɓe leydi ndi gon e jaam e secteur aji foof noon mbawɗi wonde par ce que koye jaam oɗon président wawat dañde jaam aɗa andi ko ceerno haali joni ko sa ƴeewi so tawi en ƴetti banggue haqqille président woni ko paale woni koye ligganade sénégalais ji foof oto carsaɗo jamma ina foti wadde voyage aɗa andi ɗum ɗon kam mbeɗa sikki wona oto ji foof président yahata ina waɗa vérifié wonɓe hen e ko joli en wonko gandanɗa ko neɗɗanke o waɗa convoqué haqqille neɗɗo o donc yimɓe e domaine aji ɗi foof il faut ɓe gartita haqqillaji mabɓe par ce que wonko ganduɗa wonko kewata so tawi yimɓeɓe kaldi tan saabu Allah ina gandi ɗum ɗo ko gonga de ko responsabilité président puisque kanko ardi mais yimɓe aussi ina poti andude responsabilité mais niveau de responsabilité ne waɗi important wonko haali joni e bisuji ɗi effectivement bisuji ɗi fewnoɓe ɗum ɓe sene pewno mbatta hen pratiquement gueɗe ɗiɗi walla ha tati gueɗel gotel ngel kadi ko kamɓe mbattata hen kamɓe guittata no wonno hen mais kamɓe guittata woni gueɗe tati ɗeɓe mbatta hen woni porte bagage wattake hen mais so bis jippima ɗo joni hade yaade e terre kamɓe jahata ɓe jooɓa monté d' abord porte bagage kadi ɓe mbaɗa ɗum déjà tan kaɓe monti hen ko tan ɗum tan wonti poids e auto o mo jeeyanoka hen woni goho eyyi woni goho ɗiɗi ɓe mbattat hen fauteuillaji ɗi ngala hen woni ko jiyata no wiye mi yejjiɗinde nde Versailles fauteuil Versailles jippitake e auto o mais ko kamɓe mbatta de telle sorte ɓe ƴeewoya fewnoɓe ɗum mbaɗa de même fauteuil sa yi cikka ko hen ardi taw ardani hen par ce que Versailles to client foti fawde koyɗe mum walla sene ɓenna sa ƴetti fauteuil a fawi ɗon hankkadi a waɗi on espace beelat donc a waɗi confort a itti confort client o a itti confort client o te ɗum noon koye droit ji makko jeeya holko ɓe mbattata hen kadi ɓe mbattata hen ko surcharge déjà an a waɗi surcharge dow yonani a watti surcharge kadi less woni fauteuillaji ɗi kalɗa joni Versailles duttoɗa kadi ƴetta yimɓe kadi ko ɓuuri kadi niveau mo dokkeɗa o kadi ɓeyda hen yimɓe non seulement ɓeyda hen kadi bagage donc ɗum ɗon mboɗo sikki woni ministre woni président ko gonga ko responsabilité mabɓe noon mi haali par ce que hande sa wi aɗa yaltina hen eyyi sa wi aɗa yaltina hen responsabilité mabɓe wawa wonde mais neɗɗankagal aussi no foti rokkude kamɓe liggotoɓe hen ɓe ganda vraiment fittandu ina foori donc to gasnirtumi woni mesure aji ɗi il faut que aussi ganden nde ɗum kewi nde président koko yamiri directement premier makko ministre yo wat organisé journée spéciale walla kamɓe gandi soirée spéciale mo gandanɗa ko gouvernement fo rendata woni conseil interministériel gouvernement fo rendata sa nani conseil interministériel noon bamodi haala kaɗo guila haala min mboɗiɗi haalde hen mais Allah rokki kam occasion à travers Piindi TV mi haala hen hewɓe nanɗo kaala mais malheureusement c'est mal maîtrisé le débat conseil interministériel kala sa nani ɗum to waɗa visé ɗo manam ko tahi ɗum waɗede ko kala service noddete hen aɗiɗo mesure aji nanta hewɓe cikkata ko président ƴetti foye mum bigmum windi walla ministre premier ministre walla ministre du transport non ay ɗiɗo décision ngaji jaltuɗi seulement noon min mboɗo heewi woytade gueɗel mi haali ɗum less mi haali ɗum dow gouvernement Sénégal Allah no rokkiɓe foof mais eɓe manque communication neɗɗo wonat télé he guila subaka ha jamma neɗɗo wonat télé he guila subaka ha jamma ina waɗa accuser le gouvernement ina haala ko wodani ina haala gasani surtout e mesure aji ɗi
tawa an adane gouvernement aɗani ɗum ɗo wona noon yaari a yaltata mbiya wona noon yaari ɗum ɗon aussi c'est injuste il faut ganden ɗiɗo mesure aji waɗi ɗum proposé ko technicien ji ko kamɓe jogui transport sénégal noon malheureusement kala débat kewɗo goto foof wontata ko spécialiste e ko fayi ɗum ɗon sa haali ɗo joni football denɗam Ablaye Saïd Sow hay ko kañum wonde ɗum ɗo fof no wawi yaltude jaabo no wawi yaltude jaabo ma donc kala domaine il faut que jaɓen aussi woppide ɗum e domaine en par ce que eyyi sa ƴetti pneu ji ɗi ko haala hen ko anani ko gouvernement o ƴetti comme solution aɗa andi ya décision ya solution ɓe mbi ko so tawi pneu ji ɗiɗo eɗen gandi après technicien ji ɗi ko mbi pneu ji ɗi ina jeeya e probléme gaddowo accident ji ɗi wadde ɗiɗon pneu ji foti ko ittede joni noon bamodi sénégalais ji ɗi ɓe jarata koye posde hande question eɓene cottira fittandu pneu nonata ko neɗɗo jooɗo wima way pneu ji ɗi samin coodani ɗum holno min jarata an aɗa calcula haal an aɗa ittane aɗa addane solution e fittandu an aɗa haala prix wadde firti ko ɓe ganda taw fittandu ha joni valeur mum te yontiɓe ganda noon ko pittali kalete hay sinno ko nayyi walla beyi walla baali no waɗi important saka noon fittandu neɗɗo par ce que kañum ɓuuri wadde sacré et aussi il faut ɓe dartina oɗon débat min sinno ko sagam ni kala kalɗo ɗo haala pneu no seeri pour wadde transporte yimɓe poɗɗa ko nanguede an tan hande kaso bien vrai que mi yiɗana kaso hay goto mais imaginez technicien wima pneu oɗo moƴƴani il faut ko guitta ɗum gadda pneu moƴƴo original mbiya non ɗiɗon pneu ji min mbawa ɗum sodde te an ko commerce mbatta mais ceerno dia jaɓuɗa ceerno dia entre parenthèse tig seeɗa ɓe mayde en ɓos aɗandi hokkata ko doole conseil interministériel ne moƴƴi décision ji ƴettaji ɗi fof ne moƴƴi mais probléme ko application sénégal mi wima Europe e Maroc ɗa ko e Afrique jeeya ko sanction ngaji ndeggata leydi sanction ngaji ɓamtata leydi ɗo woni probléme ɗo ko masla a haw no heewi aɗani joni haali haala kono mo moƴƴani wona mbirtoɗa ko gendarme mbirtoɗa ko policier policier o so arinima ene jogui visite technique ma ene jogui permis ma ene jogui foof ene añ ƴeewa oto wima waɗa signal waɗ ɗum ɗo est ce que aɗa waɗa ɓe ƴewata ɗum ɗum wona foti soforo soforo so ƴeewi poroma moƴƴani e sage o runtima o ƴetti big ma ko windima kayit a wiyama ya yoɓoye 30 000 walla 20 000 sa yoɓi hande janggo ma change pono moƴƴo tigui ko wattaki ko application ji ɗi ko loi ko sanction ngaji ɗi keddi aɗa andi joni a wirtima a darima e tali a paani signalisation jarata ɗum ganda ko 1000 francs ganda 1500 ƴetta ɗum tan jaaha fodde taaɓe 50 tan darna ɗon ɗum a yiyata ɗum e rutta mbaw soɓe mbiyamani kamɓe sohnaɓe ɓe goyto ko tali o no faadi ɓeɗo kala nde mbaɗana tali jaaƴɗo musiba waɗat tali o faaɗani ko probléme noɓe condition ngaji laamu ngu il faut ƴetta sanction ngaji taw sanction ngaji wona hunde kewi tan haalama accama ɗon kadi deeƴi eyyi ɗum de aɗani ɗo joni noɓe mbaɗi arrêté 21 heures o ni otoji 23 heures ni otoji fof firti jarata koye waktu goto darata koye waktu goto est ce que a waɗi ɗum analyse hanko minen kam min jeego ko huɓɓal otoji waktu goto ɗum ne waɗa créer embouteillage te bis mais embouteillage ɓuuri accident embouteillage accident ne yarata hen enen hay joni accident baɗɗo ni oɗo ni aɗa wawi nawru ɗum ko hoddiro Allah manggo par ce que holko woni ɗum min mi ala oto mi ala permis kono mi yeehi koye otoji gonmi jamma ñalawma mboɗo joola n'importe quel oto aɗa andi oto sa meeɗa jonde hen ha pono fetti ha jiiɗa no chauffeur maîtrise oto ha dari billahi a nawta laamuɗo Allah min kam heeɓi ɗum lawol gotol laaɓi oto fof mo wala minen e caadana fettani oto men tourni jiiɗa e aduna hen pono waɗa tel so oto togo so oto mawɗo o waɗa maîtrise haw darna oto koye ballal Allah manggal koye professionnel mawɗo tigui ceerno Kalidou Ndiaye débat o tan no wawi won émission tout à fait to min ga hay kallu o kadi yoɓe mbaɗ ɗum tracé diidi ɗi eɗen gandi wonko hollirata hen lawol tan ɓaloyol ɓolol a andata gauche gardowo gauche walla garowo ñaam walla nan ɗum noon kadi ndesi hawnede yo taris kallugol ko sewi e ko jikkuji ɗi yo gartu kallu o sewataka enen garta hakkillaji men mbaɗen ko poɗen ko wadde déclaration politique général Amadou Ba darde mum e hande e jiyande ɗe ina ceerti no feewi an ka neɗɗo mo ganduɗa emin gandi aɗa andi mo no feewi aɗa andi politique no feewi aussi ɗum noon holno jiiruɗa ɗum kadi en gandi en jeehi o yehina ɗo nanda makko toon to leydi France Sénégal dañi toon fodde 100 milliards ɗum noon koye ɗum ɗo makko noon mbaɗa aɗa wawi min artan hen eyyi aɗa andi ko adi foof ko yettude Allah
ko garangal premier ministre Amadou Ba e yeeso gouvernement Sénégal signe no moƴƴi an haali mbiɗa nde o ari tan o yeehi France o addi 100 milliards d'appui budgétaire aɗa andi Sénégal wayri ɗum hebde ko 2012 hitande 2012 Sénégal wayri hebde appui budgétaire noon hewɓe no bonnita ɗum mais ko wasde andude aɗa andi neɗɗo so woni miskino il faut jaɓa ka miskino malheureusement ɗo e Sénégal wonɓe ɗo ene jurmini enen fof eɗen gandi Sénégal Allah no waɗi ɗo suturo mais itata leydi ndi ko leydi miskineɓe par ce que min mbiyatmi miskino ko mo gandanɗa sa fini aɗa jogui hande caɗele hande ñamde janggo ñaama ɓawa janggo aɗa calcule holno mbatta ha daña dépense ɗum tant que eɗeni e ɗon tant que goto foof finani ina jogui ina waɗi aisé e banggueji foof ina jogui ina wawi sodande hoore mum maaro tawa ñagaki tawa waɗani haydara ina jogui dépense lewru ina wawi moftude ɗum à travers salaire mo liggi e lewru yawtudu sa wiyama ka miskino a fotani yeddude mais malheureusement noon joɗade e téléji e radio ji jamma e ñalawmaɗe wiye Sénégal ko dañƴen fof ken ñaguiɓe on est des dépendants sa wawanani hoorema andat a wawanani hoorema yankinare no moƴƴi donc en mbaɗani dépendre e leydi hay gotiri mais Sénégal alhamdulillah rabbil alamin jogui ko guure ɗe gandanɗa ina tottodiri e mum juuɗe France ko hen jeeya à chaque fois noon kamɓe leydi France comme leydi Sénégal eɓe ƴetta initiative ɓe mbiya leydi tel yo ar min ƴeewa holno min mbatta e domaine naggam min ƴeewa holno min mbaɗa ɗum wayri wadde ko 2012 Allah waɗi premier ministre Amadou Ba ari timmani hay lewru Allah rokkimo fartange Allah rokkimo teddugal par ce que aussi ko gueɗal président de la république Macky Sall o meeɗi joɗade e ceerno Bassirou hay somo fotani ɗum ɗo haalde ni o wi nden mo nomi Amadou Ba ministère de l'économie et des finances et du plan Amadou Ba totte ministère o rek plan Sénégal émergent waɗi déclenché wayno train express régional gummiɗo Diamniadio no fayi Dakar ni dartaki ko fiw kalis ari ko nden woni nde o wiɗo henne notre pays est liquide leydi ndi wonti kalis ɓolo par ce que Macky hawa Amadou Ba holno waɗi hawa dañi ɗiɗo kalisaji foof hawa wawi wadde financé plan Sénégal émergent donc o yaltinimo e gouvernement o jooɗi ko juuti o liggaki e nder gouvernement o kanko Amadou Ba omo liggano leyɗele goɗɗe par ce que woto jejjiren ko e nder ko jooɗi ko e nder ko yalti gouvernement ko nden leyɗele goɗɗe noddimo yo ar o wallaɓe économie mabɓe holno ummitori en jii hen misaluji kewɗe leyɗele kewɗe o walli ɗumen ha Allah waɗi noon hande président Macky Sall artirimo wattimo e hoore gouvernement o donc Amadou mboɗo suusi widema ko kanko woni l'homme qu'il faut à la place qu'il faut kono kadi o dañi e nder wadde gouverneur nde kadi waɗa motion de censure bayru wadde gila e Mamadou Dia Lamine Gueye eyyi aɗa andi motion de censure o min holno guinnirmi ɗum mbimi ko motion de succès wona motion de censure mais ko motion de succès eyyi ɗum ɗon noon hettoɓe donc aɗa andi opposition nodduɓemo ɓe député ji opposition nodduɓemo yo arɓe ɓe kolliri tan men garoy hen il paraît que nanay nder projet nanay nder programme o affaire député ji ɗi mais ɓe kolli tan kamɓe wona Sénégal joƴƴiɗi ɓe toon assemblée nationale par ce que min je peux pas concevoir mi wawa famde mi wawa jabde gouvernement baɗaɗo timmani hay lewru premier ministre waɗi déclaration de politique générale mum le lendemain tan mbaɗa déposé motion de censure mais motion de censure kay no waɗi waktu mum min kay somi tottima an galle Piindi TV mi wima an woni directeur général an Alaji Ba Modi maaro kay haɗimi waddemo évaluer kam yomi rokkam hay soko lewru walla lebbi ɗiɗi kam walla hitande kam par ce que ko ligguey mo ganduɗa weeɓani ardade gouvernement wona hunde tokosere mais neɗɗo totte ko fonno gouvernement surtout président premier ministre Amadou Ba to ƴetti leydi ndi ɗo e saaha mo ƴetti leydi ndi wonde yeeso gouvernement eɗen gandi ɗon kala jabɗo ɗon wonde premier ministre koma jogoɗa gandal tigui e aussi ko gandu par ce que Amadou ɗo rewi ɗo foof wona ala ko ƴettata hen ko parcours sans faute ha ɗo en jiyani e makko ko gandanɗa omo foti ni hande janggo wiyede omo foti wonde président mbiya non aɗa calcule non par ce que ɗo rewi ɗo foof c'est un grand commis de l'état Amadou c'est un ko haut fonctionnaire voilà donc omo handi hen kadi mboɗo andi so tawi o wallama aɗa andi noon ardinede Sénégal wona ɗum saɗi ko ardinede ha para walle saɗi donc Amadou Ba so tawi o wallama koɓe wallude ɓe ballimo fuɗɗorade président Macky Sall
e gouvernement président Macky Sall fof mboɗa andi mo war réussir te mo wat atteindre objectif pour anniya président e Sénégal tigi eɗen terondira e hojomaji men heddi ko heewani ko ceerno Kalidou Ndiaye gartaten koye darde Amadou Ba ka neɗɗo joom ɓetoji e nder banggue dawrugol a windin article uji ma mawde leydi o lamto leydi Sénégal yiyandema e darde mum politique général makko politique kubtodinɗo Amadou Ba de jiirum ni par ce que ɓami surprude Amadou Ba gueɗen woni en ko e domaine ko neɗɗo ceertanaɗo no mumɗal arandi ko ardi to d' abord leydi ndi fof gona neɗɗo sérieux gona neɗɗo nunduɗo wona fawdirde diplôme aji won ɓurɓe Amadou Ba nan ɗo tawno jogui diplôme aji ɗi jogui ɗi walla ɓurɓe mo ni diplôme aji ɗum il faut gona sérieux gona neɗɗo honnête jiɗɗo leydi ndi jiɗɗo ɓamtare leydi ɗum taw woni important patriotisme so tawi ko jangde tan kayitaji ɓooli temedere neɗɗo nan ɗo jangguine ɓuuɗo e tout à fait mais donc noon on settana ko neɗɗo nunduɗo kadi ko neɗɗo kewɗo deƴƴere ko hewani haala no feewi kadi leydi ndi aussi no sohli ɗum par ce que leydi ndi ne heewi haala trop te haalaka ko ardiɓe ɓe ɓuuri hewde haala e ardaɓe so ardiɓe ɓuuri hewde haala noon ardaɓe alay saago kewata ngala kaalat no dañi ko kaali il faut gouvernement o famɗina haala toppito golle comme no Macky Sall wayni quoi ɓe mo famɗi haala mo heewi golle Amadou Ba aussi ko neɗɗo cettanaɗo ko joom gandal kadi ko bawɗo ko totta ko faltino fof ko wawi mais noon ɗum kadi fiidirani ardade leydi fiidirani e wotanede gardoɗa par ce que yimɓeɓe ne certi jiyande kono sohluɓe moƴƴere nde comme no mbaɗirmi analyse ne no ceerno Dia haaldi ni no wayni eko to itti leydi ndi par ce que parcours makko CV makko yimɓe fof ne gandi ɗo o woni leydi ɗo liggi ko heewi mais noon est ce que ko Sénégal fof sohli ɗum est ce que ko Sénégal fof yirata nden yiyande wonɓe ganduɗa jirata ɗum koto banggue ndon aɗa leydi ndi hannde ɗum ɗo ɗum mi anda ni no français wiyata ɗum haqqillaji yimɓe ne bonna affaire théorie ji ɗi ne bonna te ɗum ɗon il faut yimɓe ndento ɗum il faut yimɓe hay opposant goto ne haala il faut yimɓe ndento affaire leñamagu en affaire ndonna en laamu ala affaire ndon ala affaire ɗum ɗo so tawi o yiiɗi wonde candidat o woni candidat o watanama tan o wawi ardade ala o woni ala mais noon aɗa andi min goni koye hakkude leydi ɗi foof te mbiɗa jogui hen sehilaɓe partout oɗo heeɗo ko yimɓe kalata ko eyi ɗum ɗon woto yimɓe jiir noon so tawi omo wawi moƴƴinde yimɓe ne jogui makko jortoji tan wawi moƴƴinde tigui ɗum noon ceerno Kalidou en jabnat tan ko morlal jehen to banggue député ji wonɓe suudu sarɗiji gendi Sénégal ko haareji fi duki darima e taaɓe micro ji bonnama holno jiruɗon ɗum aɗa andi ko hefti oɗo Sénégal ɗum gonɗen oɗo saaha joni bamodi wonɓe ganduɗa ne keyɗi ha ɓurti tan neɗɗo heyɗi ha ɓurti tan so rentaki ñamata nguldi walla ñama ɗeɗɗo walla keñiɗo ha ɓurti quoi laamu heñantaki ha ɓurti no ceerno Dia wini par ce que o waɗama premier ministre wonani hay lewru tan on mbaɗi motion de sensible ko motion de 106 ko wima ɓeydi ko Amadou Ba dañde 6 te effectivement ko noon wori ɓeydi mo dañde 6 par ce que député ji ɗi no mbano ɓettodirde ni kamɓe koye mabɓe opposé aji ɗi ɓe jamfodiri e koye mabɓe ɓe gotani ɗum ha Amadou Ba wawi ɓennude par ce que so tawi waɗa mi ferakima ni ha député ji opposition ni gooti mbaɗi contre motion voilà rende ça veut dire ko kamɓe ɓe nandani yiyande nandani anniye kono ndeɓe jalti bowol wona ɗum ɓe kaldi ɓe ga mbi ko on kalnani min o mbaɗani saabu kono wona ɗum fof woodi tan ko kamɓe ɓe koɓe heppuɓe no Macky Sall ummoto koɓe heppuɓe noɓe kiɓirta laamu laamu noon sa heppi ɗum laamu a fata tan ha Allah hoddire ya laamu ma laamu mais ɓe keyɗo ha ɓurti ɓe keppi ha ɓurti ko ɗum tagui haareji ɗi ɗum tagui gonga aɗa wawi kas droit ma démocratie ko gonga kamɓe koki argument ko Amadou Ba e ministére uji dewɗi toon ɗi fof jabaki moye question ngaji ɗiɓe posanno ɗi alay saago mais question mo posata o 3e mandat on question namdo ɗum gonowo 3e mandat o kono namdo ɗum gardi leydi o garde de constitution ɗum noon Seydi Ndiaye ceerno ki Seydi Dia jaɓanten joni ko hojomaji men gasi haalade koɓe dokki en tan joni ko banggue 3e mandat APR na mbi 2e quinquennat ɓe mbiye ko Amadou Ba ko position pour no lomto ko lernu tan d' abord ko lernu tan Amadou Ba kam kala ganduɗo ɗum kala jiɗɗo ɗum kala ganduɗo Amadou Ba ina andi Amadou Ba ko Macky Sall ko Amadou Ba donc wadde place haala wonde Amadou foti lomtade meeɗa yaltude huno ko Amadou Ba daraki nden darde o hollirani ɗum ɗon kala jaaɗo to Amadou Ba joddiɗo e Amadou Ba kalduɗo e Amadou Ba o wiyatma ko priorité o ko président Macky Sall
keɗoɗen le président enen fof ko caggal makko gonɗen wadde ɗo joni andu tan priorité o ko président Macky Sall wona Amadou Ba Allah de ko moƴƴo ala ko ronki saha Amadou Ba no wawi aroyde on saha men gandu ko saha Amadou Ba gonen hen ballen mo pourquoi pas omo hande wallede omo foti kadi wallede par ce que o holli ko takata so darima namdade leydi ndi o holli ko takata so namdima o totte o wallete mais o saha ko saha président Macky Sall kadi ko confiance tahi président Macky Sall artiri Amadou Ba waɗimo ɗum premier ministre teddugal ɓurani ɗon teddugal ɗiwani ɗon la politique noon est lié au destin moɗo heewi haalde ɗum politique koye nder destin koye destin rek so aɗa wawi hande wonde premier ministre janggo gona président de la république aɗa wawi en jiiɗum en jiiti ɗum aɗa wawi wonde premier ministre janggo e jaam goɗɗum kadi ara Allah rek andi mais Amadou Ba kam yen gandu position makko clair ko président Macky Sall woni yeeso kañum o ardini ko kañum o yi o ala hay goto ambition tawa o saaha donc ɗum ɗon kam ko leera ko heddi ko noon ko fate affaire mandat mbamodi mon waɗi surprendre hande min sinno hande mi joddinomo e président Macky Sall mbiyanmomi ko min mi d'accord hande 3e candidature min kalmi Abuja APR sami joddinoma hande e président Macky Sall mbiyanmomi ko min mi d'accord hande 3e candidature d'accord ɗo hen noon d'accord ɗo hen noon mi jaɓani ɗum yo d'accord fawi koye texte fawi koye peut-être constitution minnene wasde mi d'accorde pawimi koye texte pawimi koye constitution pawimi koye konngol pawimi aussi koye intérêt leydi ndi neɗɗo fewnata ha para bonna wonko kewmi nande fulɓe eno kaala yoɓe ndento ngol ɗon konngol yoɓe ndento ɗum wonde pullo tan foti jooɗade so sohli mandaji sappo min tottanmo min déjà condamne kami pullo noon hay goto ɓuranimi yidde pulagu hay goto ɓuranimi hormade pulagu hay goto ɓuranimi horsinde pulagu non wona ɗum ko juste tan jinmi ko yon gandu ko république joguiɗen ko ma wona république nde rendina leƴƴi ɗi foof nde moƴƴa mais sen ƴetti gotol tan en mbaɗi ɗo ko heddi ko foof ko zéro non kala sénégalais garɗo yo taw ɓuure sénégal yo taw ɓuure sénégalais ji ɗi min ko ɗon lelimi Allah no wawi noon wona pullo ɗum kam ko duwawam ma artoyɗo émission ko inchallah premier no 3e mandat no wir ni yandema ɗum anne gasi noon haalade mi joɗinomo ɗo mi joɗinomo e journaliste o interveni windi ala in mbimami 2019 premier tour o yawrata mi jotti ɗo hande 2024 kala ne Macky Sall waɗi présenté so fiya ko premier tour o yahata ko deuxiéme tour o fiye so lumtini goɗɗo kasani ko noon min mi wandaka constitution wi ko yo won walla kanko ari mbimami mi joɗinomo ɗo 2019 wuccide piindi de wuccide telde kala kala micro yo yettom haaldu micro yo yettom kalda micro yo yettom journal quotidien le journaliste o waɗi ɓe intervenir o wi komi haal ko jiimi hen wimomi Macky Sall ma ara premier tour ma gaño daye journal waɗa ala in mbimami min jotti ɗo hande mbimami Macky Sall so présentima 2024 ko nawete ko deuxiéme tour te omo wawi yahorde est ce que a faami o yiwat ceerno a rentrata ko var varno woni ceerno var no wodi tori ceerno var no wodi ala ko foti présentade walla o fotan présentade walla ko sampo walla ko dembo donc ɗum mbimami jiiɗaka so yeehi o présenté nawete deuxiéme tour walla o fiye premier tour so lomtini goɗɗo kasani ko noon ceerno aɗa andi woni var var no wodi de ceerno waɗamo félicité hôpital Kafrine o kono jejjiɓ ayi nde waɗi hôpital o nde hunde fof sino oɗo catastrophe waɗino hannde hôpital sans hôpital ɗum ko gonga c'est vrai moɗo wasiyoɓe kamɓe laamu ngu yiɓe tinno ay développement koye sanction ŋaji tan billahi Maroc mi jole bis gila Agadir ha fees to Cheikh Tidiane woni ɗo Chérif radiyallahu taala anhu bis o ene waɗi hayɗo sofreɓe ɗiɗo waɗi ene waɗi hayɗo soforlan to nder ala porte bagage ala haydara fof koko organisa way kono avion ni te jogui ko logiciel vitesse mum won jooɗiɓe to biso hokki départ to so ɓenni vitesse 160 walla ɗum ɗo eɓe gandi tigui gasi haɗade a faami yo tinno noon hôpital amen kaskas o udditana min ɗum eɓen jogui hôpital kaskas so udditama ila mor fil fof no wawi safrade hen Mauritanie Sénégal fof no wawi safrade hen
tinno walla min oddano uddite assalamu aleykum wa rahmatullah a wayno dia waaleykum assalam jinno wiidemo ɗon ko taɗo mo yiiɗi hôpital o uddite kaggam yoddu o laamu ngu wasa yande wona ko e continuité de c'est vrai var no kewiɗo eyyi wadde yallah reen tan en tout cas yallah kala ko ɓuuri e sénégal kala ko ɓuuri e sénégal allah ne andi ɗum allah ne jogui ɗum yo allah waɗani ɗum e sénégal merci à la télé Piindi vraiment merci ko satisfaction toujours arde ɗo kadi toujours so neɗɗo ari no yiya ɓeydare ko ɗum nafata ɗum liggey nafata nde garatmi ɗo wayano ni hande mi ari mi tawi ɗo no wayni mboɗo ñaago Allah kadi nde gartoytumi yo Allah wat kadi ɓuura ɗo ha wonta antenne aji partout dans le Sénégal et dans le monde yo Allah wat ɗum barke annabi mi salmini foof mi mantima Anne Bamodi merci beaucoup Allah jarama on jarama onon suɓiɓe télé mon Piindi TV yewtere nde kadi waɗi teddugal no fewi kadi bandiraɓe jaafo kadi minen e mabɓe hojomaji ɗi wonno haala so tawi toɓɓere fuɗɗama so joofani yimɓe kawjata hen ina mbawi hawjude e jewte ɗe wono yewte kewɗe yoɓe en yewtere ma de minen ha fuɗɗoto hunde ha ko wela min tan naata e banggue goɗɗo kadi ɓe jaafo e hojomaji ɗi koɗo yeɓateɗo ɗum waɗi cuɓinen tan taw raɓɓiɗe wonno télé ɗe eɗen gandi eɗen ñaagui yo wonto téléji mawɗi comme téléji aduna ɗi foof kono noon ko onon kadi jaggata hen son jaggui hen to minen e moon kala ko cohluɗon ko onon joƴƴini min ɗo ɗum noon gorko mo kasga doŋel jaabi kasga songa mawdi baraji e gorko mo pete kono ko jooɗiɗo e laamorgol leydi Sénégal dillowo e hôtel aji e foof ɗum noon en beltima ha neftini en jetti noon omo ganduɗa ko Abou Ba ahlu bayti rasoul gonɗo toon ɗo Guédé en jeehiɗo toon Amadou Ba gonɗo toon ɗo Guédé en jettima ha no feeri e ballal jaalal leñol Star Ba e Kalidou Amadou Ba e Oumar Ba eɗen gandi Kalidou Amadou Ba kay addat en ɗo e laamorgol leydi Sénégal e kala saaha tonggode temedere e capantati e nayyi ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo jokkon e yebdettere mon ko Abou Ba e Serigne Mansour walla mbiya Thiatwal assalamu aleykum wa rahmatullah ha saaha goɗɗo KAPE ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KAPE keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KAPE gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KAPE ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KAPE ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KAPE ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KAPE jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma